duuɓi ɗuɗɗi yaɓɓiɗi neɓayi ko Yeesu ali duniyaru. Yimɓe ɗuɗɓe e jooɗi nder garije feere feere ɗe Roma laamoto. Ko ndiye gariri e nder majjere e diinaji e finatawaji kalluɗi. Ngam non woodi haykaliji suptaɗi ngam waɗuki cakkille allahoy feere feere. Ko moye neɗɗo woodi allel ngel o suɓi ngam o tokka. E nder ko ndiye gariri a tawe yimɓe seɗɗa ɓe ganaki e allahon kon ɓe tokkata. Amma Israilanko'en andiraɓe Yahudanko'en eɓe mbi'a Allah maɓɓe tan woni taguɗo tagefuji fuu, kanko tan woni laamiɗo duniyaru. Ko ndiye gari woodi ɗate nyiɓaɗe daga gariri yaaki gariri. Ngam non yaadu hoyi ngam cippoɓe eɓe bo sankita nyimoji maɓɓe hakkunde lesɗe Roma. Joni bo e woodi anduɗo ɗe ɗate bi'eteɗo Bulus. O hossi wakkati ɗuɗɗum nder rayuwa maako emo yaha gariri yaaki gariri. Emo andina Allah mo Israila suɓi goɗɗo neɗɗo laamotoɗo leƴƴi fuu. O laamiɗo bo o hawtatake e goɗɗo laamiɗo meɗuɗo laamaki. Laamiɓe fuu andirama e konu ko bawɗe, amma laamiɗo o laamorake lestinki hoore e yiɗe. Inde maako Yeesu. Nden Bulus warti lilaɗo laamiɗo o andina yimɓe fuu ngara ley laamu maako. Habaru yaadu Bulus ino yimɓe jaɓiri lilal maako. Ɗum woni yaadu tatamru nder kuuɗe lilaɓe. E gongel carel wuro Bulus to woni gariri bi'etendi Antakiya. Daga ɗon hanko iɓe o hudata. Ɓe ɓurtorake laabi tati ngam yaadu maɓɓe. E ɗatal nyiɓangal, e ɗatal laddeyal, e nder komije ndiyam ngam yaaki garije mawɗe nder leydi Roma. Nder ko ndiye gariri Bulus e arta yaaki suudu do'are Yahudanko'en to ɓe kawrata. O fuɗɗa ekkitinki maako. Emo ekkitina emo holla ɓe no ayaje ngaɗiri alkawal laamiɗo garayɗo bi'eteɗo Yeesu Najarankejo. Woɓɓe jaɓi habaru ɗum, woɓɓe bo jaɓayi, woɓɓe bo e gi'a ay ɗum halkere. Ngam non sey ɓe ummina hakkilo yimɓe ngam ɗum riwa Bulus daga nder gariri ndi. Ngam non sey Bulus natta luumo gariri ndin. O fuɗɗa sippal emo sora laral ngal ɗum yiɓrata suuɗi ngam o yoɓana jahal maako. E ɗon ma o nyamra yeeso e Waajinki dow laamiɗo ummitiɗo diga mayde wato Yeesu e ko moye kettindaniɗomo. Eɓe kooli Allah hon kon ko ndese gariri maɓɓe nder jonde jam. Nde ɗuuɗi yimɓe keɓtayi eɓe ɗon yuma bo emo ekkitina dow wongel allel feere e wongel carel. O waɗi do'are ngam mo yamaki sey o yamɗiti. Sey yimɓe piliɓe ɗon fuu bi o ɗum Allah nasara en. O wari o waddani en sumpo. Amma Allah o goto gongajo, hanko o maccuɗo maako. Nde ɓe nani non ɗum ummini hakkilo yimɓe na seɗɗa. Ɓe piipinimo ɓe jaharimo nder suudu sural. Ko umminani ɓe hakkilo ninni? To jagganaki Allahon ɗum fi mawɗum nder donuji Romanko'en. Nden bo jagganaki Allahon maɓɓe ɗum hunde gaddaneɗum ɓe risku. Nden bo Bulus nano waddanɓe Yeesu ngam ɓeydari Allahon maɓɓe. Nden bo emo wi'a Allahon maɓɓe wala ko kol maagi, nden bo kol semtinikol. Ngam non o yawani jonde maɓɓe. E ko ɓuri noon. Nde Bulus andini Yeesu woni laamiɗo keso, emo noddiramo Jeymiraawo ko biɗo Allah. Inɗe ɗe laamiɗo Roma tan noddirteɗe. Ngam non ekkitinol Bulus e yi'e in fi kalluɗum e dow ardare leydi Roma. Ngam ɗume goɗɗo tokkata ekkitinol ngol? emi wi'a ɗum fi kulniɗum. Yimɓe ɗuɗɓe nani belɗum dow habaru Yeesu. Eno yidde maako hawriti yimɓe. Eno yimɓe koccira ɓe fuu ɓe laatake go'o. Feerotirol wala. Ko debbo, ko gorko, ko mawɗo, ko soyɗo, ko diskuɗo, ɓe fuu ɓe ngarti go'o. Yimɓe ɓe e ngarti iyalu go'o. Eɓe nyamda, eɓe njarda, eɓe njooɗi jonde kawtal hoore. Eɓe kakkilana ɓe ngalana. Ɓe gaɗa jonde maɓɓe bo Yeesu woni laamiɗo. Woɗi nder ko ndiye gariri ndi Bulus wa'ajini dow Yeesu. Jikku yimɓe e waylito to Allah nder ballal Ruhu Seniɗo. Eɓe ngarta yimɓe ɓe jikku kesu. Ngam non Bulus sey jooɗi nder gariri nde emo ekkitina ɓe laawol Yeesu. Gaɗa ɗon sey o ummo yaaki wonɗi gariri feere. De jonde nde sande Bulus muñani torraji ɗuɗɗi o bo yari bone. O waɗi noon ngam o tabbitini torra maako na ɗum ngam mehere, ngam Yeesu o yari bone. Yeesu yari bone faa mayde ngam woɓɓe. O wi'i yidde Allah nde o woodi kayre waɗimo o hokka woɓɓe habaru Yeesu no ɗum saɗiri fuu. Gaɗa yaadu makko tatawru yimɓe ɗuɗɓe andi Bulus. O waɗi higgiraaɓe ɗuɗɓe, ɗonma o waɗi waynwayɓe hesɓe ɓe o haani o hakkilana. Amma Bulus hakkilanayɓe. To jippini yahdu maako woni Urusalima, gariri kewundi yimɓe jiɗɓe o nange har ma o ware. Ngam ɗume o yahata Urusalima? Nde o yehi ko waɗi e yottaki maako ɗum woni timmode sendere nden.